an namdannoɗo kam holno mbaɗirtumi abonné e nder Full TV an jiddo Full TV taw aɗa yiiɗi jeeyede Full TV gande wadde abonné o wona jobdi no weeɓi ha maayi sa naati e nder chaîne o kala vidéo mo cliqueɗa hen less mum ma yi to winda sabone hono bindiji ɗiɗo wonata ko bindi boɗeji ou bien wona bindi baleji kañum boddata firti ka a waɗi abonné c'est simple ha maayi sa ɓoɗɗi ɗum firti ka waɗi abonné après yaltinanma ko wayno laafaji tati bodda gonɗo dow o sa boddi gonɗo dow o cela veut dire que a jeeyama e nder chaîne Full TV kala komin mbaɗe chaîne o arat ha e téléphone ma wayat comme no message ni sa dañi connexion ma jeeɓa chaîne o ko onon jeeyi ko pulagu jeeyi donc jaggu jeeyi ma haɗama jaggoyde jeeyi goɗɗo doole leygu ko ndiyam ko onon jeeyi donc ko ni waɗirte abonné sewɗo a hoɗum waɗi ko a wona gorko honta wonno laarde ha debbo ma fuuti yahi nattiga nder ladde ɗo simi yaltani on mbatta kam ay ko mi baddora ko en cukala hay hunde mina meeɗa kam wawde a meeɗa kam wawde a meeɗa kam wawde wallahi ana hersara yaltu ko yawan nder galle ma ko gorko jibbin mi an jibbini debbo ko taki a ceenani ɓiyo hol waw ceeni bi ceenamo ɗon sa wi kam gorko tagi a ceenani biye mi wanma ko boni mbimi sa wi kam holko tagi a ceenani biye mi wanma ko boni mbimami ha bamma rewi ɗo dew nasi sabu o wara kam no mi maayi ɗum kalta si a maayiran powriname men powto anani goye ɓarna langu goɗɗo mi hannima pula non fuɗi to mi nanani malim faala hokkitalan dande am nde koɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe e nangam mi nangama jaade e nangam mi nangama gonde a suuɓi mi suuɓi ma siñama tanandi Seydou yiɗa mayram de kono mo waɗanni piimugo mo yakka hakkude mayram e tattati ko woni yimtata ɗum en welɗe noli yimtanam ɗum koɗo mi fade moɗa inde mande eyi voilà ko mayra mi fala min ko mi yiɗi e gokke kambude min ko mi sobi boy mbiɗa wa yaro won yero de yiilimo buubel buubel ko yaano yange o yaano ko yange ɓogge o yantiro e galoya lewru hande min jiilomo min donki yiidemo wallahi te o nani yange fof yahat min haala ɗum bim amin probléme o fof de a jibnama gorko jibnama debbo ke mboy ko wona lawol ko mbaɗi an ƴew yer
yergal dalal sellay ne fuuy ceto kadi buubel kañum nay mu jardani mbiyo yo ndefndir joni a somin kokkani buubel holmo min kokkaram holmo min kokkaram o wala ɗum ane won wayata aduna sa ƴetti a rokki ɗum boygoto boyo ɗalde ni ɗalation wona ko continue quoi est ce que fami jinma ko haalani ɗum haajuma ala hen min gonko wadde conseil a finni ama bayma dartinomi ma waɗ conseil kono an wonɗo ren an dañi on chance a heeɗo kamɓe haalama a faami mbim a dewgal ngal ɗon c'est impossible dewgal impossible woni ƴetta ɗalde plus ɗalde joni ndefdiri ɗum wonata ɗalation an aɗa ƴoƴani mbeɗa sikki de min so toɓi tan mi ƴoƴata kono surtout wayno mbe wawi wonde para ɓe wawi ƴettade yama ni tamtinani e wadde gasi onon poti eyyi min poti noon joni min jiɗmi wiidem de so jeeyi ƴewteɗe yeeso seeɗa a faami par ce que yeeso joni ko tampude dewgal ngal an ƴew kanko ñofo omo yaato mi wirtomo tan e wuuro ngo on natti a joga valeur wonko yiila debbo mo ko rek so yiiti ɗo joni aran somin nanimo galle yangue ko wonno galle Moussa Diallo en Wursoji ko toon buubel yantiroye buubel won bani dambal an ka hono dañ passe ni o woni wa yaade min gam anda o yahat tan min jiilimo hamin tampi bo mi haala ɗum noon aɗa bobo moma borde aɗan ko kalantama min wona guiji de wona ana meeɗa amat tan ha jalta dinguira min awine meeɗa min ko mbir gamarem min ɗeɗo keccemi ala hen de mi haalnimama noon saɗa wawi balla sehil ma yiiliya debbo muɗum sa wawa ɗeɗo keccemi ala hen mamol ɗum ko boy an bulla jaw min yitma de ko probléme om tout ça arwima boy mbi yitma je t'aime I love you kono noon ɗeɗo bal mi yii poto cornel maji ne gar ɓerde ma ne waɗi gonflation kono ƴew so hita miiƴa he min mbiya yiiɗam min fottani mbiya yiiɗam ni kono miije am tan seeɗa watte am haqqilla ande hen ka bandi kangaɗo nam ɗiɗo haalaji mi haalnimama ala probléme ko bo walla boy yo seeɗa wo probléme ɗo roderde affaire foti hen gol ko o boy walla mam fe boy o normal wurgo ba am fonna jeeya ɗum hay jeerne mi egginat wa ko joroɗa jini famde holko joɗoɗa wona kam tampuɗo a tampata an ma tampu an ma tampu an buubel séri yoroso buubel heñere bernde yoroso an ma tampu an a tampi no foti balde hande aɗa ladde aɗa yirlo tan mariage uji janande tan aɗa yirlo wona ñaami ko mariage ɓogge ɓe ñaamiron nde joni noon lowƴumi kaake ɓe dokki kam kalis ha heewi ɓe mbi ɓay saado ko ɓinguel kawoyam ɓe dokkam kalis ha heewi joni noon mariage baɗɗo fof mi yaha mi lawƴa kaake dañmi kalis pour ko mballi pa lakara aɗa wiya mariage fof baɗɗo to tawmami wona tawmami koye galle Moussa Diallo Wursogi ɓe mbi amen garane aran debbo ma nan do mo lepta amen ko jara ara lepta yimɓe wona yangue jahannomi ko yangue gollere yangue Abdou Diouf somi lawƴi kaake mari mami dañ ko battumi mi dañi lewru joni mi dañi kalis ha heewi walla no foti dañɗa mi dañi temedde jeenayyi pa lakara mbiya temedde jeenayyi ɗum woni kalis no foti balde aɗa ne lewru aɗa yirlo aɗa lawje kaka tan ala ko dokkereɗa so wona temedere cikka ko kalis sa dañi totama temedere tan cikka ko kalis wadde a waɗi yangueji sappo a yeehi toon aɗa lawje jewno mbadda ha mbaddumi apprenti o e bagage uji maji joni posam mo mbaɗannomi kalis o ɓoy on poste iwi joni holto mbaɗanmi kalis joni holto mbaɗanmi kalis
suul galle suul an mi haalatama ɗo il faut jettoɗen galle piggal minema wonata e beddaji ɗi joni mi woppi fiidema e beddaji par ce que joni mi suurat hooram joni mi woppat hamin jetto galle mi kasa guiyal mamma normal ko law mi suwa yaltinde sentire o ko law sa wawi cukkora wonta yaade yangue an wona ni goppirta yangue wona anda kawam ummima dahar yimɓe fof daharnaɓe fof wi buubel majji yimmin jirlimo do fof ala tomin jirlaki a yii kam de wallahi mi yiima mi ñallinani mi wallinani hakkille o hankadi ronki deeje sabu buubel gila tan wi yero mi anda ko ɓe mbi ko buubel ko jaaɗo yangue murtani mi anda ko holton gila nden ha joni ala ɗo nana maddim baba galle buubel de hayde o yiɗi yaade yangue nde yero ɗeɓini salade a faami hande omona galayo janggo omona hoore fonde ɓafti omona ɗum ɗo min yaani ko min tampi hen mide mi doggo hen tan mi doggo hen mayram ɓiyam tokoso on yahata ara wiya baba ɓe mbaɗini hande min jiga buubel ɓawa janggo min jiga buubel ɓafti min jiito buubel wallahi Oumar ɗum metti hen kamay ɗum saabi ni min hay so yeehi Dakar jahanmi ko Dakar mbiɗe welto hen won noon so yeehi Dakar mbiɗa heeɓa foftere no feewi tampere nde arata ay so ummima ɗo rawande nde ɓe gari Dakar ko tampere hikka nde nanmi tan yero wi kam ko garo panmi tan ko haw ƴettimi or paami Thiès paɗa Thiès dogmi pour mi foftoyo kono mi daɗani caggal wonti majjere no hulɓini de ɗum addimi tan ko yoɓe yo en ballodir jiiren buubel gartiremo ha e junggo yero ƴeewen hol feere muɗum amma ɗum annadde min hay ñanden mariam toxel ɓiyamo o wiide ko mi anda o nanama Wourossogui to galle Moussa Diallo en mi anda Moussa Diallo go eyyi kadi yero lemi nani yero yeehi hedde on diwan pour yiloyademo abbademo abbademo muusi hen noon ko yero yetto ron ko addudemo ene muusi ne hamni joni noon arat ballodiren ko enen goni mawɓe enen kalfiɓe ɗo an halfiɓe Dakar min halfiɓe ɗo an halfiɓe Dakar min halfiɓe ɗo a ari jinnomi ko garami daña mo jaatumi momin jiiloyomo min gartiramo ɗo e Madina ɗum ɓuuri sirde yangue saɗa bogge holko nawma Wourossogui bogge janoɗa holko nawma Wourossogui ha nene ayotu min noddi ha Amérique min noddi ha mayram si en goto kala noddi bandi ko en min mbaɗima groupe aji WhatsApp ɗi wona ɗum tagi min jituma suudu senen jak galle amin jetto galle an sen jetti galle hande ana wonta wattude buubel an ma woppu janggeji ni jahata ara lawja kaake faydiri padam ummo mbimi sen jetti toon ha jettoɗen galle ɗon kasanmi guiyal mamma jettu umbuma ƴeew tan ne jahanoɗa aɗa nawi sakos joni gartoɗa ɗum ɗo aɗa andi ɓen ɓe jiiɗanima ɓe mbiyat ka dakkitiɗo aɓe kutoroma tan anda lawji ɗo kaake lawji ɗo taake an aɓe gandi hakkille ma timmani min tan andi hakkille ma timmani nanggumami saabu Allah nelaɗo mum saabu amour kono amour mo jogimi e ma o momi ittu ɗum mi waɗa ɗum indemnisation suudu imo suudu Ebo jibbu mbimam joni may don joni ummo zul adu jungo ma kote hey
Umar ngummoɗen gila law ɗum ɓuri moƴƴude sabu ay aduna o joni deeƴani sabu waɗi yimɓe hande geɗe ɗiɗi ɓe cohli mo hakkille welani e cukalel nde tawno ko sacrifice ne wayno leydi jawdi aduna woni mabɓe enen jogii ɓe ngannduɗaa wiyoɓe ko seeremɓe taw wona seeremɓe mata anda ni won wiyeteɓe won sacrifice uji wiyoɓe kañumen gondata koye neɗɗo mo hakkille mum heewani no feewi beele daña jawdi wona ko ɗum jimmi haalandema de mumen eyyi ɗum fof nan ɗon buuɓel ni muttiɗi wona noon tan kono noon peewani ɓen jogii ko oto ɓalleji so neɗɗo joli hen yiyata babakalla sappo mbawi goto ɓe jahata goto kamɓe gondi ko otoji ɓalleji mabɓe jogii buuɓel kala ko tiiɗe mbawi ittuɗum e sagoum so ɓe jolnima oto ɓalleji woni ɓe mbaɗa ko pikkiraji woni ɓe dokkata an buuɓel aɗa sa hande sa soodi bouteille boisson hokki ɗum so yari ɓe mbawi wadde hen o ɗano bone mbaɗa Umar ɗum ɗon gumonɗen ɗum ene hamni a tampi mi tampi soɓe gari to komi maayo soɓe garti ga ka maayo ɗum ko ha holden nde gasa joni haada ari alay saago daroɗen so yero arti walla so yero artani mbaɗen feere ƴewun so yero arti addani mo enen jeeni Wourossogui kono radio ji ɗi fof kam a waɗi kadi o feeñi tan ko Wourossogui firtital ko woni Wourossogui galle Moussa Diallo Moussa Diallo ene wawi noon kañum koko jul ɗum tagui yero jeeyi ene wawi tawne jaggimo toon eyyi kono noon so Moussa Diallo rena omo wawi ñamde hakkille mum omo wawi ñamde hakkille makko tullayi ko neɗɗo kamniɗo eyyi neɗɗo kamniɗo no feewi eyyi joni noon paɗen tan ha yarora joni en paɗat tan ha yarora paɗemo haw ara so ari ƴeewen so addirimo ko ɗum jiɗɗen so addiranimo mbaɗen ko foti hen ko so addimo kadi ngol Umar yangue yo hay mayde horoya o wawa